ha joni men anditino meɗen sare mamadi ɗo welo welo taw woni ɗo hajjan hono wiyete ɗo min dado Mbaalo Banna kamon no ɗeɗo balɗe ɗo machallah ko welo welo taw woni ɗo ko nu yetotoɗa men affaire o ndiwtugu ko waɗi ɗo weltare e fija e jallayɗe ɗum woni ɗo eyyi woɗi ɓe yewtide worɓe ɓe woɗi komi landaki ɓe noon mi yi jomba gorko no towe ɗum ɗon ko be towe ɗum ɗon ko aada amen on towama han waɗane ñaaƴe waɗane jorneji on tuma towe to jow funtine ɓe tarombo ko ɗum woni aada amen eyyi kono woɗi aada goɗɗo kadi momi yi ɗo hanki jamma oɗon loota jomba jomo on ka yaasi yimɓe fof no yiyamo eyyi ɗon kala ko aada amen si jombajo ari si min puɗɗini jombajo amen min kippa kurkol ɗo min loota ɗum si min looti ɗum naɓe to suudu watte gude naɓe to gorko mum mi andi noon on aada ɗo min mi jokkay ha accommo de ka ko no wi ɗon on aada accanum min accommo min palaka noon accude ɗum ɓayti ɗum koko ɓeygu goɗɗo yo joɗɗimo ko yaasi lootomo yimɓe no ndaara eyyi yide ɗum ko aada amen ɗum koko dawi gila ko pulɓe Fuuta ɓe waɗata ko min suuɗay min loota nder to ha moƴƴa moti kala mo tiggaka yiyata minen min waɗata ɗum de minen min anda ɗum ngal Allah gila mawɓe amen folo ko noon ɓe min tawri ko ɗum min jokkiri eyyi joni noon ko ɗum firti haray ko ɗum a wi ko kurkol ɓannoto kurkol ko hoɗum ɗum firti firtare si joom yahi heɓa ɓeygu heɓa fow eyyi ko ɗum aada amen ɗon ko ɗum eyyi joni noon hanki tigui mi yi buuña goɗɗo hirsama ɗo hay mimi heeɓi hen gueɓal ɗum ɗon kadi ko aada honɗum noon ɗum kala ko aada hoɗum minen fulɓe si min gaddanama debbo min mbaɗa mbaragu min mbiya esiraɓe buuña moɗon min mbaɗi mbaragu hirse si hirsama esiraɓe guittane gueɗal fabotoɓe guittane ndefane eyyi si ittama hari jomba arani goy ko hanki ɗum ɗon hirsa ɗon kala ɗon kadi ko honɗon ɗon kala ko faboto fi hoɓɓe ɓen ka ko honɗon ɗon si hoɓɓe ari min guitta e min mbaragu min mbiya teddugal hoɓɓe fabotoɓe aranɓe debbo eyande nde ko aranɓe debbo ɓe ko ɓen kala ɗon ko ɓen mbarante ngu mbaragu wiye teddugal mumen mbaranama han ɓe naɓe to jaadikiɓe naɓane toon hirande eyyi gonga kono noon ko hoɗum woni ko manki ɗo ko mi yiyani saka ndiwtumo mi yiyani lacciri de lacciri ndi ɗum ko gawri woni ala ka e ngolɗo ko ceepu tan wonɗon ceepu wallay ko ceepu tan gawri i heewi ɗo teɓ wallay sukaɓe rewɓe ɓe jo affaire golle ɗe ko tana mabɓe sona ɗum gawri mankata maaro mankata machallah hande noon jomba naati mi yi jaliɓe hay jaliɓe seɓɓe ari hiwragol jomba jo onon mi andi saare mon ɗon ɗo siɗo tawi ɗo wonde seɓɓe haray ɗon naɓiɗi eyyi kay miɗen bondi e seɓɓe ɓe miɗen nafodiri miɗen nafidi si min mbaɗi haaju ɓe gara min ndenda haaju o minen yo seɓɓe yo fulɓe
ha eyyi waɗire no hanniri ni. jarama yewtere nde labama an noon e jommaɓe ɓen ko honɗumɓe ma? jombaɓe ɓe ko esiraɓe am ɓiɓɓe worɓe ɓe ko min jibini ɓe ko sengo esiraɓe yombaɓe ɓe hettika ha ko noon. jarama boy hara min weltike ko yewtuduɗa men. ok awa ɗon kay ɗon moƴƴi feewi ko ɗum woni aada amen eyyi awa jarama. Jawdi